Assalamu alaykum wa rahmatullah min calminon bandirabe teddu mi ngari adande mon kumpital demgal pular taw ngardindi mum ko ni sifori galle la mordo leydi men mauritani be jaltini kayit mo ina hollira e nyaloma hande alet odo bitedo adama bokar sogo to dama kolado jagordo kolado kubal to galle la mordo to yen menno do ardade jagor leedi Mauritani ya hewul haddi min kanko ne kado yaltede jere makko holliri bettere mawde do jogi tuume demo e won gede kantride kala ko jogi non sikki ala koy warnyande makko hebi jagor leedi Mauritani kasnal faate bangi cielal balli be kabri usto gol no feewi bom kala ko faate limore wondude coronavirus e den leedi men Mauritani de e sahan leedele kewde nguri e deuxième vague de l'épidémie no be mbirata eyo bismillah mon bandirabe seylabe musibe teddube paccirali kumpital e demgal pular galle la mordo o yaltini kayit tugude hande alet wondene ina habra ko fate toddugol o mo ganduda ko biteden do adama bokar sogo gonnodo jagordo kalfinado kala ko fati to bangi jangde kam e needi pewnitale gendi e der he kanko bokar adama bokar sogo o toddama yo won jagordo kolado kubal ton to gale lamordo o o lomtito non ko biyetedo Mohamed Salim Al Bashir mo ganduda o do hen saha ittama e golle mum tay non beedi dum ko sababunde jokkondirdemo e tuuma muyaji tuumitedi tiagal loskoji a gomu parlementaire di ene tuumibe kambe menobe ardade jagordo tengte yoga adnobe gollorde mawde e leedi men Mauritani e saha laamu jawtudo o yenne dum jey sababu kanko gadnodo jagorde hakkundi tande ujunnaadi de sappo e nayi hay tande ujunnaadi de sappo e jeetati yahewul haddimin gonnodo gadidi jagorde tiagal ndo yi inde makko ene winda e yimbe tuumaabe mukunyaaji e laamuji jawtuddi o feliti yaltude de jere makko haali ko wadi windande arwanire ko yewti on sifa o wi bettimo sanne tuume demo wondene o mo hutoro e mukunyaaji jawdi laamu tay kadi kanko ko cadre mawdo ko a senior ko liggotodo tay kadi boyi ko wati liggade kala ko jogi tan hande sikki ala koy tampere makko e jobdi makko itta wona ko itti taw koy mukunyaaji walla ko dirtina e jawdi dendandi taw ko lamu leedi Mauritani dum non holliri wodo hen saha bettere mawde wonande mo kala ko faati den non golle o lundaki non kala ko faati e wadde loskoji kala ko ina nawra yeso leedi Mauritani jandianke Mauritani najo windianke bitede Mohamed wulla bela amesho o bismamo do e yewtere no dirtende siaqat do yenne e television al murabitun e der he jokkondiral makko holitano do hen saha kala ko faati golle parlementaire di witto e losko ngobe badi go ha yetin dum lamu ngu e yetin dum kala ko faati nyaawore si kala ko fuddode mojere ko holir dum do bom so tay woni rewnama lawol ma addu kala ko wite ko qima rokkudi gouvernement ji di holare be du ko wite ko lamu mojju ko wite bon gouvernance ha hebi ko wite ko jaldinde democratie kankul belamesh o jokki kongol makko holiri e yewtere makko siaqat e yontere kala wador do e television al murabitun wondene kala ko faati de do golle ma rokku kadi yiyande be ganda ko jagordo ko heddi hen ko kala jagordo kammo ene sifa ma miijo miccindo kala ko yewti e gonka ko sifata ko kam holno dum jogir sifraade sabu won ko fatti dum jango ko wona dum ko hay lamdo goto wonta kadi fodanaade ko wite ko ko buri mandaji mum didi tagal kay de bibbe murtennaabe e lamu ngu fof paami hol ko woni nafoore lamuji di tiagalum ko wittiyanke kiñowo kala ko faate gonka dawrugol e nder leydi men Mauritani hikkamɓe kuccodirno e nder ɗeɗon yewtere a siyaqat kanko Mohamed Lamine wulida kanko ne kadi nde o ƴettit e jaw ƴettihen kolngol o wawi hollude ko adi foof toɗɗogol biyeteɗo Mohamed Lamine Mohamedul Bilal gardiɗo jagorɗo keeso o ɗum ɗo ko hunde moƴƴere no fewi te kadi ma hollir ko wiite ko pot footindagu e nder leydi men Mauritani ɗum ɗo noon leñol foof ina hani ardo ina hani jogo gueɗal mangal e nder laamu ngu nde tawno sahi sa foof ina haale wonde no won leƴƴi ko ɗa waɗi ko leñol gotol tan heruri kala ko fate gueɗe leydi Mauritani ndi kala ɗum noon toɗɗogolul Bilal sikki ala ma addu ko wiite ko hoolare e laamu ngu te kadi leƴƴi foof pota hen nde tawno ɗum ɗo foof jeeya koye peeje kala ko fate nawrude yesso tengti fedde 60 ko wiyete ko tajour ko haɓade ko wiyete ko heedi heedano wiri jagorɗo leydi meɗen Mauritani kalfinaɗo fate bangue jotodir caggal leydi kamɓe Mauritani naɓe ɗanniyankoɓe Ismail Cheikh Ahmed kankone kadi nde o yidiri ɗo e omo ganduɗa ko neɗɗo mawɗo joɗani ɗo ene leydi Libye ndi
be mbawi yewtude e jawte he kanko holliri leydi Mauritanie jogi ngodja mawdo ko dananta ko mubbanta yitre haysa goto dum non ko ko wura ton to leydi libindi yenne holliri odo hen saha kala ko faate de do hen chadele te kadi haawi mo hen ko serani yide leydele godde en ngadda juudu men kala ko faate leydi libi dum non ko hunde do fotani wonde tawno odo saha ko kambe libina be poti jewde kala peje de be mbawi hebde mbele wallondirde dartinde jeeli di e jawde kadi kala ko faati nanondiral hakkuri mabbe mbele be mbaw weltidde jam artato leydi libi delegation ta azur ko fedde ballondiral gendi e habade ko wite ko heedi heeda e leydi men Mauritanie kambe ne kadi be jetti jilluji faade ton to de leddi ko wayno gorgol trerza ko wite ko adrar ko hato gidimaka dum do fof ko mbele battade bandirabe e bertde kala ko faati chadele kambe gon ka mabbe ke jawde kadi ko be burata soxlude do saha mbere wallondirde mabbe kambe non e be darni kala ko faati ko wite ko jangde cellal ko wite ko kotki dijje kambe senare wallude gaz kam e gede gabbitide e kura e ndiyam ko non kadi ko wite ko safara jawdi kam e ndema e ballondiral to batte ko wite ko kalisaji nyamale rokkude kodorde wonande bandirabe e wallude men to bangi ngura ko non kadi ha ko wite ko kalisaji nyamale dum do fof be kolliri odo hen saha be jogi wite Sheila Albarka Dari Amal e takaful dum do fof ko mbele wawde wallude bibbe Mauritanie nabe ha ngura ngurnda mo jam hono no fodir dum gardido leydi Mauritanie keso no birudene gardini di odo hen saha jagor leydi Mauritanie kalfinata faati vangi cellal ballo holliri kala ko faati gon ko COVID-19 e leydi men Mauritanie ko mawdum dum ustima no feewi de do hen balde holliri tan odo hen saha wondene e der waktuji no gasina jawtudi be kebi chapande jeetato e yimbe nayo rafanobe celli sappo dido hesbe wondube corona jitiraama dum odo hen saha holliri non kala ko faati leydi men Mauritanie di mum no didori no so tawi ko rafaabe tan gongre e gongene gonde boros o kambe fof be burani temedde jeetato e no gasin jeegom dum non holir tan ko mawdum kono wona ujunna joy temedde jeegom e yimbe sappo gondino e boros o ujunna joy temedde joy pawde bani adama rafanobe hen celli odo hen saha non ko temedere chapande jeedde yimbe chapande joyo yimbe jeedido kawri hen e lajal maire mo legal no dirtengal teret do yene no akshot kanko bitad ahmedullah ali kanko ne kado way hulido do hen saha be jidi wallondirde e lamu leydi Mauritanie tenti harallebe to bangi la materi ndi mbele wadde campagne ko faate labbinde yogay nokkuji kam fitude fewndude nokkuji kewdi gonde do yenne e der wuro men lamorgo tenti chaleje poftorde gonde to legal makoto e tawno e badi ton nokkuji ko be biata ko tan maison de repos dum don ko nokkuji mbele poftorde bandirabe arobe henbe kono tan be teskima nokkuji di chorgora kana potirini nangira kana hanirni dum don wona hunde fonde wonde tawno ko yimbe goni hen yimbe ne potti topita dum da saha e be kutura hen kala ko faate welnere e foftere dum don non foti jaggerede kono haniri kankula ali jokkundiral makko e television almorabitun ko hollitan o da hen saha kala ko faate dido non kujus tay woni dum topita kono fotirini wada kono haniri mabbe ngimo kambe laamu fof be udda din don hene lokkuji no wiri lamu leydi Mauritanie odo hen saha be jefti pellital kala ko faate hadde wadanonde to jere capital do en Nouakchott e Tafra Zeina den don jere ko hadanonde non yimbe kali hen halaji kewdi certudi yoga hen bi sabi de do jere uddede tan ko yidde riwde commerçant ji gonno don di wobbe bi ala adane dum riwede kay kono lamu ngu wirno adane ko yidde kisal mabbe sababu de jere de natti holnade dum non bele kisal mabbe kambe fof yobbe goddi ton tawde kay jere hesere kadi mahama yimbe fof yo keftoy ton goppa den don hen jere kono non be don goytotono kambe julankobe ko sattugol e titgol kala ko faati cogguji kasdi manam luas wonande jere hesere mahane de joni non holitama wondene kala jiddo artude e jere he ina way artude taw kay ko e lamu ngu ina dara holno dum fotata siforade seppoji bebe ganda ko gollobe ko faate bangi la balle senare tenti region ngaji tati Nouakchott kambe ne be badin do seppo mawngo seppo ngo ko hollirde ko woni ko mettere mabbe e peje de ardibe be jetti riwde yoga e mabbe dum ne ko saha julde saha corona chadele ne pawndiri te kambe be gollinoma kadde bawde mabbe kono tan be diwama be gittali geyo be bi dum ko hunde de fotani wonde dum non be noddi gardelede Mauritanie Mohamed Cheikh Ghazouani de arata safranabe ngedo tonyange Kumpital demgal pular television murabiton ngasnirten ko ko faate be ganda ko gollanobe ko faate jangde de wiitebe prestateur de service be do non oron gandi laamu ngu fodaninobe kala ko faate gollodade mabbe to batte jangde lesdere de
kamɓe noon ɓe kolliri oɗo hene saaha ɓe jiiɗi ko diwtinde lajal maɓɓe ngal fodde lebbi jeegom e ɗum ɗo noon welani ɓe kamɓe ƴettanoɓe hen to bangue service aji to bangue jangde ɓe kolliri oɗo hene saaha ɓe jaɓani ɗum hande te kadi ɓe jaɓani ɗum janggo kamɓe kay so laamu ngu yiiɗi dirtinde hen hunde walla wonko yiiɗi joltinde henne sikki ala alay saguel jottodo e maɓɓe ɓe kaltide ɓe paamodira kono finde suba goto tan wiyaɓe wonden ɗum ɗo ko ni walla ko na kamɓe ɓe gala hen hande janggo te kadi eɓe jertina laamu ngu so tawi woni kamɓe ɓe laamu ngu ruttake nde ɗon feere nde ƴetti ko fate dirtinde daawal contrat ji maɓɓe ɗi sikki ala kamɓe foof maɓe pin suba ko goto ɓe démissionna ɓe goppa golle ɗe yemme ko noti bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedi ɗum ɗo ɗum jogon kumpitale ɗemgal pulaar garten e titoɗe galle laamorɗo leydi meɗen Mauritanie yaltini kayit hande subaka alet oɗo habrude wonde Adama Bocar Sokko gonnoɗo jagorɗo ko fate jangde lesere nde o toɗɗama jagorɗo kolaɗo kuɓal to galle laamorɗo yahewul hademin kanko wonno gardiɗo jagor leydi Mauritanie hakkude tan junnaɗe sappo e nayyi haytanɗo sappo e jeetati o holiri mettere makko tawde inde makko ene limte e wadɓe mukuña kanko de kala ko joguino wiide koye warñede makko jagol leydi Mauritanie kaltinal fate bangue cellal ɓalli habri oɗo hene saaha cellal gonka leydi meɗen Mauritanie to bangue cellal ustimano fewi temedde jeetato tan heddi eɓe cellani ɓe ɗum ɗo noon ko saaha mo leyɗele tarik ɗe foof goyata koyte deuxiéme vague coronavirus noon de bandiraɓe sehilaɓe musidɓe ɗiɗiloomin jogmon kumpitalel ngal pulaar mi jettimon kaddi jettoru kalto gonɗo ɗo goniron yo jaam kisal gone men assalamu aleykum wa rahmatullah